Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande ayi ba jorɗo woni be ayi anani ngal ɗo pesgel woni oɗo a ayi ɗo ko ɗo bo e a wona ba gane ko bo e a wona ba ay ɗo ko bo nani i o nani wiya bi gane bo nani i nani wiya bi ay ɗo bo o nani u o nani wiya bu ɗo ne bo o nani u o nani wiya bu ay ɗo ko a o woni ɗo abo o nani wiya ab ɗo ne ay a o nani bo o nani wiya ab ay ɗo a o nani bo o nani wiya ab ɗo ne a o nani bo o nani wiya ab nden sa fami ɗo wiyete ba ɗo wiyete bi ɗo wiyete bu ɗo wiyete ab mo kowal ɗo wiyete ab mo sidda ngara ɗo ɗiɗi dow ɗe woni oɗo an oɗo ba annani mbiya ban o alli jangani ay ba o nani annani rende wiya ban ay ɗo woni in o ɗo woni ba o mbiya ay bin ay bin ɗum ɗo in o in nani ba o nani in o nani rendi wiya bin ɗo ne wiya bin ɗo woni ba o ɗo woni in o innira bin ɗo no un o nani ba o nani wiya bun ay ɗo ay bu o nani un o nani wiya bun ɗo woni un o ɗo woni ba o ɗo woni ba o ɗo woni un o wadde mbiya ban bin bun ay ban bin bun ɗone ko podgal ay ɗo woni ba o oɗo allif woni oɗo a wadde ɗo mbiɗa ko ba ay ɗon ko ba ɗo ko bi woni i goto oɗo woni i goɗɗo o mbiɗa bi ay bi ɗo ko bu woni goto o oɗo u woni wowo mbiɗa buu gane mbiɗa buu ay ɗo ko be ɗo woni be ngel ɗo woni ɗum ɗo woni wiya be ɗo wadda ko ba bi bu be bisimillah jangen ba bi bu ab ab ba bi bu ab ab ban bin bun ban bin bun poɗen ba bi bu be ba bi bu be alhamdulillah ƴettu kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa camorɗama ɗakkoɗa saɗa makko o holluma ha jiita lawol a ronki dañde balloma saggi noddu en e 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o caggirɗa a saggani noon alhamdulillah ko musidɗo mon guiɗo mon almudo mon nder e bowal yaya li kolo sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.